الرحيم يا أيها الذين آمنوا مودن قوندين بالله إن كثيرا أيكو هيوي من الأحبار أنني أندو بيهودي ينقض الرهبان إسوري هيوي أمت بلا يأكلون إن نعم أموال الناس جودة لهم إن نعمل جودة لهم بالبادي أمير هيوي أمت بين نعمل جودة لهم إن فنير إن نعمل جودة وإن جانا جتبنغ نعوج ويصدون لفردو يمبي عن سبيل الله قادين الله فامي هيوي أمت بين بددون والذين يكنزون الذهب بين قلدر كنيجي والفضة بين قلدر خالص ولا ينفقونها نكرتا جود لي في سبيل الله دين الله غندا ان جوغي كاني ان جوغي كاز تبدتا غسكتا الذي فبشرهم حبر بيدو بعذاب لبت ادي من موسى عالم بلبت فندنا يا سمبه يوم يهما عليها nyalawma mo sumiraji anani de nyalawma mo ganda en suyumo yowmo yuhuma nyalawma mo kange o sumira yawma yuhuma alaiha nyalawma mo kange o tayinira e mum fi naari jahannama tayina wada e naaru jahannama ha wonti bodde wotere fatukwa biha pasire masalan kange o wadeno konferni kange mon paggina daga cawdi de paggina daga calida askude kalisaji di paggida ga calida gaskude yawmal qiyamati kalisaji di fo taynati wadeno konfer woni yawma yuhuma nyalama mo wulnira aliha e makko fi naari jahannama e jeygol jahannama fatukwa biha aywa masalan fer o pasire dum jibahuhum tiide mabbe wo junubuhum e bangeji mabbe wo zuhuruhum e keeceje mabbe joomum lelne pass o taste e keeci mum taste do e yeso taste e bangeji golli en taste no fasirta wutteni kayr on rewne ma ada wulla e biya hazade ma kanazutum dum do de ko ngal do galdirno don li anfusikum wonde koye mon ko ngal danno don koye mon celdon tottude haqqe Allah dum do woni dum jawdi ma nani hande fazubu jon non mede de ma kuntum ko laati non takni zuna odon galda dum do woni jobdi mum ngal dum don celdon tottude haqqe Allah ko jobdi mum ko ni nawe wadno ene moji inna iddata suhuri ay limore lebbi di ganduda di en limtene wonande hitande indallahi ta'ala ko limtirte hitande isna asara saharan ko sappo e didi lewru fi kitabillahi to lawhul mahfuz ko dum winda to hitande ko la sappo e didi lewru non wada yawma khalaqa as-samawati wal arda nyalama asman taga leydi taga en hen dum wada andi lebbi men ko sappo e didi tan din woni di julbe ne limta ya taddu bi hal muslimuna fi ibadatin kasiyam wal hajj ko wayna korka en hajju en wasairi umurihim eden dangal fiya kuju men ko ayami hadhihi suhur ido lebbi non nyalawmaaji mabbe ko salasi mi'atin wa 55 yawman ko temedde tati e capande joyi nyalawma jida e sahasu o do ko sanadu wete bim o ko sanadu walla sanahu won wibe ko sanadu fami won bibe ko capande joyi e nayi won wibe ko capande joyi e joyi a fami o to non ko sahasu temetati e capande jeegom e joyi woni 365 jours fami lebbi tubakbe hitani men ko non fatata enen non haran ko sanadu woni 354 walla 355 be dadi en balde sappo e go pama dum fami joni non ɗum woni ma woni balɗe sappo ɓe daɗi en walla balɗe sappo e goo ɓe daɗi en so tawi hitande nde ko basira ko balɗe sappo e goo wonata so tawi noon ko mbimi so tawi nasi ayyamu nasi ili so tawi hitande nde ko basira ko balɗe
joyi wonata tawi hitande nde wona battide ko kabisa ko balɗe joyi ko balɗe jeegom wonata ɗum teskoɗa sa teskima kala duuɓi 4 andi février mayre tan ko 28 voilà kono kala duuɓi 4 ne mayre 29 nasaɗa watte hen haqqille kala duuɓi 4 février mayre to ko nogas jeenayyi heddi ko mayre nogas 4 kono par duuɓi 4 foof waɗa kaftu diwa faami ɗum woni sababu koɓe dañi en ko balɗe sappo e goɗɗi ɓe daɗi en ɗi par duuɓi 4 fof change par duuɓi 4 fof change wona lewru ndu mayre nogas e jeenayyi lewru tubak ndu mayre noon nogas jeere ndu mayre nogas jeena ɗum wiyete kabisa to hisabi on koɓe no mbiyata koy ko sabu nde ɗo golɗo ustogol e hitande men nde ɗum tagi noon jiya hen sahaji korka aray ceeɗu korka aray ndungu korka aray dabbude aɗa yiya ɗum si sahaji hajjune kadi waɗa noon hen sahaji hajju aray saaha nguleyki aray saaha jangol aray saaha top fof ne waɗa faami fof ne waɗa ko ɗum ɗon ko ɗum addi ɗum ko ɗum mbimi ko ɗum addi ɗum min ha ene lebbi he arba'atun hurumun lebbi 4 lebbi 4 ɗi woni haran ɗo woni saftarandu woni taske woni haran woni mawnum yaawa ɗiɗo lebbi 4 mbiyete lebbi 4 hormateji ɗiɗo woni arba'atu hurumin zalika ngol ɗo kurmingol ngol ɗo karmingol e ɗiɗo lebbi o wi harminde hen wadde ko boni hormade ɗiɗo lebbi addinul qayyimu ɗum wiyete diine pocciɗo ɗiɗo lebbi wasde wadde hen ko boni ɗum wiyete diine pocciɗo mbimi saftorandu e taske e haran e mawnum yaawa Allah wi fala tazlimu fihinna hoto toñe e nder majje anfusakum koye mon hoto goofe hen Allah fa innaha ay wofde Allah fiha e majje a'zamu wizran ɓuri mawnude bakkaji e wofde Allah e lebbi keddi ɗi wa qila fil ashuri kulliha wiyama lebbi fof kala hen ɗo gofɗa Allah ene mawni Allah wi wa qatilul mushrikina kaɓe hefere ɓe kappatan e dendagal lebbi ɗi pop kaɓe mabɓe kama yuqatiluna kum hono no ɓe kaɓire mon kafaran kanji fof so ɓe goppani hay lewru ɓe kormaki ɓe kaɓe mon onono kaɓe mabɓe mbiɗen lebbi 4 ene ɗiɗo lebbi 4 haɓetaki so tawi ko taske haɓetaki wonno pour kajjoygol zulga adati woni saftarandu fof koye kajjoygol ɗum fof haɓetaki ewa haran haɓetaki ewa mawnu yawa haɓetaki kono soɓe kaɓe mon kaɓe mabɓe won wa qatilul mushrikina kaɓe hefeɗe ɓe kafaran dendagal lebbi ɗi kama yuqatilunakum hono no ɓe kaɓire mun kafaran kanji fof ni wa'lamu gande anna Allah allama almuttaqina wonde koye hulɓe innama nasi'u ay nemnugol habde mabɓe nde kamɓe hefereɓe so ɓe kaɓe mon on mbi on kaɓetake ɗiɗo lebbi on nemnima Allah wi ziyadatun ɗum ko ɓeydugol fil kufre e keferago de kufrihim bi hukmillahi ɗi koye saabu yeddudeɓe ñawore Allah e ɗiɗo lebbi walla wi yudillu bihi Allah ewi ene majjinir ɗum alladina no ɓen kafaru ɓe gam ene yudillu ene majjira bihi alladina no ɓen kafaru yedduɓe Allah yuhillunahu ɓe daktina nemnugol ngol aman wona hitande o yuharrimunahu ɓe karmin ɗum aman wona hitande Allah wi waɗir noon ɓe mbaɗinan ko li waaɗi u beele ɓe kawra karmingol lebbigol e damnugol ngol iddata limore ma harrama Allahu ko Allah harmini e lebbi taw ɓe ɓeydata e karmingol fodde lebbi nayi ɓe gustata hen tan haydara ɓe darata kadi holde derto Allah wi fa yuhillu ɓe daktina ma harrama Allahu ko Allah harmini Allah wi zujjina lahum fuɗanama wonande ɓe suu amalihim bonte golle mabɓe ɓe cikki golle ɗe ene moƴƴi wallahu lamdo Allah noon la yahdi o fewnata alqawma yimɓe alkafirina hefere bismillahi ya ayyuha alladhina amanu moɗon gonɗinɓe Allah ma lakum ko heeɓi on ida qila lakum so tawi wiyanama on infiru dunje tan fi sabilillahi e diine Allah dunje jeehe kaɓoyɗe tan ittagal tum tan gamon jeehe kaɓoyɗe tan gonan mbayon amɓe ni holko heeɓi on holko gamon toon jeehe kaɓoyɗe gamon ilal ardi fewde leydi Allah wi araditum beele on beela bil hayati dunya en
غورنام ادنا دخمجو من الاخره الاخره فما متاع الحياه الدنيا وانا دخم غورنام ادنا في الاخره بانغ الاخره الا قليل سوانا كو سيدا غورنام ادنا دولا كتكنال إلا تنفروا ستوي أن جهانيات دين الله سن جادان مكو يعذبكم الله لت أن عذابا لت أليما دعان داكم موسى جه كل سو يون يارن جه ويستبدل سو أولت أن وورا أن حالا بن ويستبدل لمتير قوما يم غيركم بوانا أن تولا تدروه أن لرلتا نلا الله أن لرلتا الله شيئا هيهود أن بابا ستوي أن بالانم علاك وعلاك لرلا مهم فإن الله ناصر دينه الله ما والدينه والله الله نون على كل شيء كله يوهن قدير كوكتن إلا تنصروه سأن بالله نلا الله غندي فقد نصره الله الله كان ولينه الله كان ولينه إذ أخرجه الذين كفروا ثم نهفر بنجلتني مكة أي وأجوني يونيم أنا نيجي يلتو نجي والدم والله حبو دم والله ريو دم ثانيا كان كنت نمشي اثنين ديدو واتيدو ديدو وانا كان كاي أبو بكر Siddiq wana Abu Bakr Siddiq watti ni do wana إذ هما تمن بلاتي كم بديدو في الغار ابن بالو إذ يقول تمن أوبيان لساهده كنت مكون أبي بكر وقد قال له أوبيان ملما رأى أقدام المشركين لو يكويد هفرب لو نظر أحدهم تحت قدميه لأبصرنا ابن غنى ندر غار ثور كم كنا لا الله سيدنا أبو بكر ابن غنى هاير دوتن ايوا أوبي أبو بكر so goto mabbe jeewi les koyde mum tan yele o wi dum non o wi bela tahzan horusuno Abu Bakr horusuno inna Allah ma'ana Allah ka ene wonde men ballal mum fa anzalallahu alla jippi sakinatahu kubina gol mum alayhi en la Allah sayyidina yama ko Abu Bakr wa ayyadahu nala Allah sembiniri nala Allah bi junudi be konuji lam tarawha unji be anani en on jiyata dum en malaikaaji e ndir wi mbala he kala do mo habe malaikaaji dina gonda e makko ko wi anani Allah wi mala tahzan ko asina rasul sallallahu alaihi wasallam wi sina Abu Bakr la tahzan wiyama hakkune makka e hayre nde ɓe cuuɗi nde yarante ko fodde air tan jono wi la tahzan ila tahtammu oto himman oto sunno wa kana husnu siddiq ala rasulillahi la ala nafsihi wiyama seydina Aboubacry ko suni ko wona e hoore makko o suni ko ene laaɗo Allah o wi ne laaɗo Allah o wi idha mittu ana min somi maayi fa ana rajulun wahidun min somi maayi way ko min goto tan mi maayi aydara ɗum ko haydara kono fa o idha mitta anta an non sa maayi halakatil ummatu di leñol ngol fof halkoto diine o bona ɗum noon ko ɗum woni sunade wona hay hunde min ga so yiɗi maayi min ga haydara an tan mo yiɗi ne laade وجعل الله ودي كلمة الذين كفروا كونغول بين هفريبه السفلى غول وني بولا غول وكلمة الله كونغول الله غول هي الأولياء غول وني تونغول غول وني بول غول والله الله نون عزيز كونغول وني بول داي لامو ماكو حكيم ني داي غول الله وي انفروا دنجه جه خفافا وناني اودون تشفتي وثقالا اي اودون غامي فوف سودون اودون تشمبي اي اودون لي فو جهتا بيمي خفافا odon koy ko thiqalan e odon teddi fof jeeta odon jogi jehe on gala jehe cagga dum laysa ala du'a fay on ay nuski odo ay wajahidu kabede bi amwalikum wanande jawdele mon wa anfusikum pittali mon fi sabili dina Allah zalikum dum mon khairul lakum buri mojjande on in kuntum so on laati ma ta'lamuna odon gandi kay wadde hoto ngame aya garo o jippi koy nafigebe be jahano walde tabuk Allah wi ngandumi law kana salati no ma ko nodduda be fewde mun ko aradan ko kaake aduna qariban mallide se be jehi be keba dum wa safaran taw ka dangal gasidan kakingal Allah wi la tabo ko mabbe ndewanno e ma be do nafigebe sinno ko waddani no feten on ngare yen do e anyam tan kebon hunde be ndewanno e ma kono e be ngandini wodi Allah bonni be
walakin ko woni ba'udat woddi alayhim mabbe ashuqqatu yolde dum adani be lundade ma wa sayhalifuna mabbe gondoy billahi da Allah so on garti be bi ala bistadana wallahi so min kattanno yaltude la kharajna ma min jaltidanno ma akum wonde e modon hallabi yuhlikuna eba kalka anfusahum koy mabbe tan e wonde fenan wallahu Allah ya alamune andi innahum kambe lakadibuna kebe fen Allah andi dum kebe kaali ko wana gonga aya garo o dippi wa kana azina sallallahu alaihi wasallam ni jama'atin nelado o yamirino dental yo lundo hoto jah ko ben don masalan o wi dum tan jodde o wi dum tan jodde tan ko ittihad makko non wana o yamira yo wi non o wadi ittihad makko o yamiri ben so yidi mbasa yaade Allah non tellimi aya garo o Allah yaafi ma ha pari ni fundi feldem bi Allah ardini yafaade feli bonon Allah wi afallahu anka non kam Muhammad Allah yaafi mama ande lima adinta lahum ko nyemirirdabe ko biyanta be joodo mbase yaade ko wi'abe non mi yaafi mama kon kono a farani wiide non ay kanti sayi seeda wana so Allah felino mo gila yaafaaki mo tan Musa no seeda kono non Allah yaafi mo ha pari wi ne felam Allah feli mo no wi mo ko nyemirta be do mi yaafi mama kono a farani yamirde mi yaafi mama kono a farani yamirde dum woni afallahu anka Allah yaafi mama lima azinta lahum hol ko jemirdabe e waade yaade de wa halla taraktahum ko an ma goppaabe hatta yatabayyana laka ha feñan ma allazina no ben sadagu be ganda ko gongdube gantoji ikaladi wa ta'ala man ganda alkazibina fende he fatana yamidda ha ganda jom ganto e mala gam kono gardo fu yami de mi dañani atan biya yo jod fara wadde non لا يستأذنك سبو سكتنتاكم واسيات الذين بين يؤمنون بالله بين غندا ان غونغين الله واليوم الاخر ان غونغين يلام تشكتيدو بين كم تشكتنتاكم واسيات ان يجاهدون كبته باموالهم جودن بانفسهم بتمن على بين بيرما يالا تشولمن وين سيدنا ابو بكر سيدنا عمر بين بيرما يالا تشولن باسيات بين يمتان والله الله عليم كانكو وني غاندو بالمتقين يفول الله انما يستأذنك اي ويان ما يا وفدو واسيات sakkitintoma e ɗum allazina ko ɓen la yuminuna billahi ɓe gonɗinta Allah wal yawmil akhir gonɗinta ñalawma cakkitiɗo warta bat taw ene sikkiti ɓuluwu hum ɓerɗe men e diine ko hum ɓeeɗo fi raybihim e sikkitare mabɓe yataraddaduna eɓe dengina Allah wi walaw aradul khuruja kamɓe naafiqeɓe seɓe muyino yaltidde ma'aka wondude ma la addu lahu maɓe keblantono ɗum uddatan keblari sanno so tawi e muyino yaddema maɓe taccu silemeje maɓɓe maɓe ƴeew pucci maɓɓe ɓe pewna kaɓirɗe ɓe ewa lacceje maɓɓe ɓe jooɓo kono haydara ɓe mbaɗani ɓene jooɗi ɓe muyani yaddema ɓe muyan walakin ko woni kariha Allahu Allah añi in bi'asahum dunjugol maɓɓe ɗum tagi Allah muyani yaltudeɓe ɗum tagi ɓe jaltata fa sabbadahum ɗum Allah amniɓe kisa ko qiila wiyanaɓe udu jooɗode ɗe ma alqa'idina wondude jooɗiɓe jooɗoɗo ɗe e jooɗiɓe ɓe e ñawɓe ɓe e rewɓe ɓe e cukalon kon jooɗoɗe mumen ko ɗum Allah hoddiri law kharaju fiikum Allah wi se ɓe jalti diino e moɗon onon julɓe ɓe ma zadukum ɓe ɓeydatano on illa khabalan so wona bonande keɓe naafigeɓe ɓe ndendinanno julɓe ɓe bonna hakkude moɗon wala awda'u maɓe jawnanno bonnude khilalakum hakkude moɗon wala awda'u woni maɓe bonnanno tan khilalakum hakkude moɗon ɓe mbaɗa castinagol ɓe ndendina goto e moɗon mbi an ka anani karima ko ɓe ndendina on yabghunakum ɓe ɗaɓɓana on alfitnata ko wiyete gangu kamɓe ɓeeɗo hefere Allah wi sabu wo fiikum ene moɗon onon julɓe ɓe samma'una lahum hewɓe heɗade keɓe kalata wawɓe heɗade keɓe kala so keɗima kadi jaɓa ene moɗon onon julɓe ɓe wallahu Allah alimun kanko woni ganduɗo bizalimina toñoɓe lagadi bi tagawul fitnata ɓe ɗaɓɓino fitina wonandema an nelaɗo Allah min qablu ko adi ne garata e Madina ne garɗa e Madina premier ɓe ɗaɓɓeninomo fitina wa qallabu laka ɓe baylitanma al umura fiya kuuji e bonnude diine ma kala feere ɓe mbaɗino hatta jaa al haqu ha ballal Allah ari wa zahara fooli amrullahi diine Allah ko hum kamɓe kaari hono taw e melaka ɓe naate diine he force kamɓe naafigeɓe ko ɗum tan nani ɓe he kono wona welede kala feere diine ne boni ɓe mbaɗino kono Allah sali Allah noon hanka ɓe gandi diine o hanka dañi doole eɓe gandi soɓe jaɓani e mbarete kamɓe naati ɓe belaka
ومنهم إنما من يقول ما إنبيا إذلي يميرم أتمية يميرم مواسياد سك مواسياد هذا ولا تفتني أتفني نم وبي أنك جد بن قيس gorko goto ni wiye jaddi bun qaysi qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nelan Allah wimo hallaka fi jalladi banil asfar arata jaaden kaboyden goldo leñol arji hen to goldo leñol kaboyden nelaado wi no non fa qalo wi inni mughramun bin nisa'i le jiidam do min ko kurtaade rewbe mo didi rewbe no feewi بالهولي تنسب يهي وأقصى إن رأيت نساء بني الأصفر الله أصبر عنهن فأفتثر بولو هولي سمي رأي ما بيتن منار في سيدان أي مدنيا في سينا ثم يافو بيتن هذا بياتهم يبري نيجاهم جد رأي ودو نافي بيمون فنلا allawi ala ko non fil fitnati ay fitina mo dogata ko ay jayya mo dogata en sagadu be jeniki fitina mo be dogata ko hebe jeni wana be dogano ko danje bone ni ajube nani bone wa inna jahannama la muhidatun kanyum woni ko filtodo bil kafirina hefrebe la mahisa lahum anha be ngala bapporgal ga jahannama be natatan allawi in tusibka hasanatun annelad allah so tawi mojjere hedima ko wayno polgu en ballal en tasuhum tan mettabe kambe be do nafige wa in tusibka musibatun so tawi musiba hedima yaqulu be biya qad akhadna amrana men de alhali amin nangi hankandi barni min jahani min jetti allah barni min jahani min qablu ko adi odo musiba min jetti Allah ne min jahani wa yatawallaw ben dunkito hum kambe farihuna e be belti ko hemma ko ul wi be lan yusibana hebata min illa ma kataballahu lana so wana ko Allah windani min kala ko Allah windani amen hebata min tan ko Allah windi ul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa Allah maulana kanko woni balla amen ketude alhaaliji amen wa ala Allah ko Allah fal yatawakkalul mu'minuna so juube ne bakkilo Allah dino ko juudo sen bakkilo yo wakkilo Allah qul wiibe hal tarabbasuna bina on pandanaaki min onon naafiqeebe be illa ihda so wana gotel alhusnayni moƴƴi ɗiɗi pandan ɗo min tan ko jamuji ɗiɗi jam min bare min cahudina min naata aljanna walla min poola min daña min daña ganle ha heewa ɗe geɗɗiɗi onon naafiqe pandan ɗo min kaɓe min maaya min naata aljanna min bara min ketta kaake min pecca e geɗɗiɗi minen wonani min haɗe wana hanu minen noon natarabbasu bikum emin pandani on gede didi onon ne walden an yusibakumullahu bi azabin de Allah hemnirta on lepte min endihi ummarade do mum ko wayno nanyoji ummade asaman Allah adda jibrilu haata e mon mayde ngerje on aw bi aidina walla Allah wada sembeji e juude amen min nanga on min bara on be gedi min pandani on minen jibrilu haata e mon mayon aw bi aidina walla min kalkiro on juude amen e yamirore Allah non fatarabbasu fanno de min innano minen ma'akum wonde mon mutarabbisuna minen ko min fandi qul wiibe anfiqu nafge e doftare Allah daw an odon bela aw karahan on belaka nafge so ne weli on nafge on belaka fo lan yutaqabbala minkum on jogoran jabanete onon naafiqeɓe son nafki odon bela jabetaake son nafki on belaka jabetaake non ko jiddo fo mbaɗe innakum sabu onon kuntum on laatima gawman ko on yimɓe fasigina ɓe ganduɗa ko yaltuɓe ɗoftare wa ma mana'ahum haɗani ɓe an tuqbala de jaɓete min hoye mabɓe nafaqatum nafaqeji mabɓe haɗani ɗum illa annahum so wona kamɓe aywa kafaru billahi ɓe jeddino Allah wa rasulihi ɓe jeddino laaɗo Allah wala yettuna salata ɓe garata e julde illa wahum so wona tawa kamɓe kusala eɓe gami kan jiiɗa ɓe juula ko jomum jeta naɗo taw welaka wala yunfiquna te be nafkata jawdele man illa wa hum karihuna sona taw be belaka e ubli goto wartan fala tujibuka allawi annelado Allah hoto haawe ama waluhum jawdele mabbe ko nelado haalde ko hay anne kayra hen hoto haawe jawdele de be jogide de dum haawe de jawdi tuuba jawdi nafi hoto haawe de
wala awladum ora hawe bibbe mabbe de anan dum ko istidraj ko beynade innama yuridullahu ay ko Allah moy ko li yu'azzibahum bela o leptirabe biha sabu jawlere de fil hayati dunya ngurnam aduna ay galo mo wana juldo hoto haabe ko dañi ko hor dum homte Allah muuyi hen ko leppirdemo jawdi ndi ko foftara ko jamma foftara ko nyalawma test dano ta ko jamma dano ta ko nyalawma dano ta ko nanga ho test tan bim dum jawdi wana ko dum wadata sa dañi jawdi ha heewi a foftara dila fofti fo ando ala haydar en leli tan ala khalis kala non jogi kala foftara jabata leppirte kay daña hen caɗele bandiji ndeway ma bandi ne waɗa a sikki ma samba bandi waɗa agressé hin ko waɗa bandi jogui haaju bande jogui haaju koye Abdoul Ndiaye kono Aliou Sy sa wirtimo bandi tawi koye bandi gonɗo e wuuro he sa wirtimo rewata e ma so wona bandi mo andama sa wirtimo rewata e ma ne andi ala haydara wona waɗata agressé wona andara so yi noon Abdoul Ndiaye rewi ɗo so tawi en jogui fetide kam ma rew hen kam andi ko heɓa walla wasa bandi andi ko waɗata gendagal caɗele woni koye jawdi a foftata kadi ande ɓe liggoma ɓe jiiɗa wardema tan gueɗe way leydi وتذهب الذي يلتا أنفسهم يلتا بالتالي ما بيوم كافرون توا ملاك دو يلتا كوم كافرون توا كيف هيفرد كما يكتوا هاي دين وكتفوتشك توا هاي دين جوم كتفوتشك هيوان جود جماعة وقت جي جماعة هيوان توا يد نوانو كهاج ويعرفون بالله ما بينغون دو الله بيبي إنهم لمنكم كويمون بينغوندي الله وما هم منكم بجاء كويمون جفنات ولكنهم كوني كم قوم كبيرين بيفرقون بين كلا دغولته مبه هنا كو غولا e hefere be ko dum tan be kuli dum adini be jabde Allah kambe nafi gebe kono wana be jaakay mo be kul dango se be jabani Allah ko hefere be batte ko kambe dum batte be jabi Allah be penin dow be goppa law yajiduna se be dañino malja an joñor galgal e be joño e mum aw magharatin walla bimbaluji aw muddakhalan walla natirde de be nata la wallaw mabe dunkittono ilayhi fewde mum hom kambe yajmahuna e be jaacho Allah wi se be dañino de be moloyi taw wana e ma taw Allah goddo ne wonno e be dañino de be molo e mudum mabe jaato galano sino kono leydi ndini joni sa aduna ni joni sa ron ko ndire makki tan tacca ya murte alla paya mali ngoni yato mana kono non ala president goddo ala ko altan sa woppine ngala jaada dum won law yajiduna malja'an sabe dañanno joñol gal e be joñoyo aw muddakhala wala natirde anani aw magaratin walla bimbaluji aw muddakhala wala natirde la wallaw mabe dunkitton ilayhi fewde mum hum kambe yajmahuna be jaccio wa minhum ena mabbe kay man yalmizuka mo ene aybin ma fi sadaqati e peccugol sadakeji sada fecca asakeji ene hen aybinobe mo bimi ene hen aybinobe mo anela Allah afame fa in uuru minha sabe dokka ma hentan aradube bele wa illam yu'daw minha sabe dokka kan idha hum jaka kambe yasqaduna bi tik allawi walau annahum radu sabe belano ma atahumullahu ko Allah rokibe wa rasuluhu nana Allah rokibe galle ko be belama dum tan wa qalu bi hasbuna yuni min kay Allah sayyitina Allah ma Allah rokkoy min fadlihi bulal mum wa rasuluhu nana Allah kay ma rokku min galle e innanu min kay ila Allah fewde Allah raghibuna ko ton min der Allah wi sabe bi non di dakana khairan dum borno jante kono be biya non Allah wi innama sadaqatu ay asakkeje pirlittede de ene totte Allah ne haala ma fodbe rokkede asaka ko wi ko lil fuqara ko ganda ko haro jinde kato jinde non ko jogiido kono ko jogi ko yonata dum ko wete fagiu ko ne rokke asaka
wal masakini e miskineɓe ɓe ganduɗa ngala hay huko yonta ɗumen kissa sako ɓurta ɓen mbiyete miskineɓe ɓen kadi dokke asakal wala amilina alayha golloɓe asakkeje ko wayno jagarafa o jaabin e ɗasimu peccowo o e katibu bindowo o e hasiru dendinowo o jahowne nangoya o e peccowo o e bindowo o e dendinowo ɓe fof ne dokke wolmo Allah fati qulubuhum wowneteɓe ɓerɗe mumeɗe jaɓa Allah walla ala ko jaɓɓe Allah ɓe cuwa tabidde ene gowne ɓerɗe mum beɗe tabita e jabde Allah ɓenne dokke o firriqaɓe asakal ne hoɓɓitere daaɗe ene hoɓɓitere daaɗe en mbaɗi idi ko maccuɗo Aliou Sy halfi ɗum joni noon Abdoul Diallo aski yahata Aliou Sy wimo ɗo yiɗi jeeyami ide ene foti wiya temedere ujunere itta temedere ujunere asakal he kanko Abdoul Diallo itta temedere ujunere asakal he o tottuma idi rimɗo so yaltidema gal to yaha lawol mum gasi wonama halfo ɗum de yaltata yaha ɓe dokkere wona omo rokke kanko so rokkama ko an heɓtata o rokketake kanko dokkugol makko ko soddemo tan wala gharimina walla ñamliɓe ngala ko ñaami ñamli ene ƴeewa ko ñaami tawa ñamlaraki ene mbaɗa arenaji ñamlaraki ene mbaɗa stage ɗo bal watte eyyi ene maha ɗum pour ne wona ɗum ñamli hen koto ñaama ene jara ene koltina ɓesguji mumen ɗum ñamlori ɓeɗo walla jomum ñamlorino ko caysi kono tubani Allah hankanta ala noon ko ene yoɓa o ne rokke hen walla oɗo e oɗo ne lurdi Abdoul Diallo onon ɗiɗo lurde affaire ñamade Abdoul wi ne rewma capanɗe nayyi mbiɗa kanko mbiɗa ala wona gonga ndewatami ko tinno gas o wi wona gonga ronkama yo alhaali mum deej kanko idi o aski o ƴeewa yo mbiɗa ko ndewatamo min ko capannayyi ndewatmo e dal wadde mbaɗen ni nda wadde capannayyi tan woppuma kadi e ɗum kadi ne moƴƴi ko itta asakal he o totta Abdoul yaha ɗum ne moƴƴi hayso jomum ko galo tawi tan on lurdi e ronkama yodde ene rokke hayso jomum gallo rokke hayso jomum galo ha tan hakkude mo luuri Abdoul wi ne rewma capannayyi te o mbawi waddede e dow ɗum andama hankkandi baddiran ne wawi jobade hen kanko ido omo jogui haalis asakal ane jaranamo tottudema capanɗe nayyi ujunere Abdoul Diallo mbere woppuma jaaha mbasan wardirde ko fi sabilillahi noonne kay dariɓe e jihadi fi sabilillahi ɓe ganduɗa haade baytal mali ala ngala baytal mali ene pelle a jihadi fi sabilillah baytal mali ala ɓenne dokke hen hayso koɓe alɗu wabni sabili bi lawol gummiɗo masalan anin kafrin ene janggoya hoore fonde walla ummi kungel ene janggoya hoore walla ummi guine ene janggoya hoore fonde ari haɗo Tambacounda ɗo walla ari haɗo masalan anani dey Kaolack ɗo ewa tawi asakkeje ene pecce ene rokke hen o yi ɗum ɗo farida tan ɗum ɗo woni farilla min Allahi ummarade Allah simi farida tan min Allahi ɗum ko farilla ummarade Allah tawde kay ɗanngal makko ngal o ɗanni ngal wona ɗanngal gofol imi ko ɗanngal omo rokke so tawi ko ɗanngal gofol noon o rokketake hen hayso so yeehi ko maayo o rokketake hen so tubani tan rokketake tawde o dañani mo ene ñamlamo tawi ko gallo to wuuro mabɓe o dañani mo ene ñamlamo o rokketake nde omo rokke so dañi ñamlowo noon tawde ko gallo o rokketake faami ɗon de koye ɗum ɗo de farida tan min Allahi oɗo farilla ko farilla ummorade Allah fiiɗo momta oɗo farilla ni wiiride yo waɗire ni ko farida tan addan ko ɗimo addan ko mafuulo kono addani fiiɗo wallahu lamda Allah noon alimun kanko woni ganduɗo tago makko hakimu ñeñuɗo e golle mum
لك فلا يجوز صرفها دغتا كو فرلد اسكالغال لغيره كو وانا لغير انني من لغيره كو وانا بيدو حالات من كو بيتان توتته فجواب استغراق افراده لكن لا يجب على صاحب المال وداك جم جودي إذا قسم لأسره بل يكفى إيداء ثلاثة من كل صنف ولا يكفى دونها كما أفاد الصيغة في الجمع سنة نوي أن سرد المؤدى منها سردي تتتيد أسكالغال سردي موم كو الإسلام كو وند جول وانا جول تتتاك من سردي كو وند جول دي والله يكون كره سميا تتتيد أسكال وتوانا شريف توانا بني هاشم تيكو بني هاشم تتتاك ولا مطلبيا تاكد وانا بني المطلب توانا بن جيا تاكو بني مطلب وركتاك نونكو مذهب الشافعي وي نون مالك نوبي bani hashim en tan woni be dokkata ka saka kono bani mutalib en dokke kanko safa yi nono wi safa yi wi bani hashim en e bani mutalib en fo dokkata non safa yi kanyum no sari wana o wi non sanani non وهذا إن كان حقهم من بيت المال جاريا ولا سانني دوم نون كو تاو حق مبه بيت المال نوودي ابي غيتني هندي والا سدوم على كيفهم اولى من غيرهم كم بوري هاندي توتيده كو وانا كمبه ها بيت المال على كيف مندوكي فايداهم اسهل من تاديهم انا خدمه الذمي والفاجر والله bimi ittande be hen dokke ken yona be de buri wadde faayida yede goto mabbe liggono kefero walla goto mabbe liggono faajir so tawi andama be ngala ko be nyaami baytal mali ala haydara ala rokkede be asakeje de buri fewde yaade be liggono hefere non wi fam sanani sarif non ko baamu woni sarif on woni rokkeraake asagal ko amma mo yummu woni sarif no rokke faama dum faami non shari'a sariwi rokketaake ko mo baamum woni ko amma mo yummu woni rokke faama dum ومنهم الذين يؤذون النبي ene nafigeɓe kadi ɓe enen lorla nelaɗo Allah yani enen gaybina so tawi nelaɗo Allah haali huude ɓe jaaɓe kaltone ɓe ko haali wi ko nafigeɓe ɓe jooɗinoma ɓe kaala e haqqe sallllahu alayhi wa sallam bima la yaliqu ko hanani ɓe gaybina nelaɗo Allah eɓe ñoha ɗum فقال بعضهم لبعض وادم ببيرو كفو عن ذلك الكلام غبك حالا كدي غبك حالا قالت مكو غبه لي الله يبلغه ذلك حدثم يتارمو هذا مكو نانت كدي وانت بone فيغولنا منه الضرر yana emeden ummade mako lor tawi wonani kalten ko de kadi en dañal bone goppe kadi ko ñorom mako فقال الجلاس غوركو غوري وي جلاس بدم الجيم وفتح اللام المخفف جلاس اوبيته جلاس ابن سويد وي نقول ما سينا ثم ناتيه فتنكر ما قلنا كارن كو ويلي ان سن غاري ngulen وانا حنيف غودن تن بيري بيا فيصدقنا فيما نقول سنبيا غوري وون بيا تن غو سب فإن محمدا أذن محمد هنا نفو كالا فسك غو كالا كبيرين سندي غولن الذي ومنهم اننا فيغب الذين بين يؤذون النبي بين لرلا نلاد الله ويقولون غني ويس بيا ما غوبه كالتون كو بيا هو أذن wiyama ko onanam nofo kala ko haalna o jabat mbiyama onon qul wiibe mbiɗon ko usnude aha ko usnude khayril lakum keɗotoɗo ko moƴƴe mon de wana keɗotoɗo ko bone mon de ko usnu khayril lakum de mimi keɗotoɗo ko moƴƴe mon wana keɗotoɗo ko bone mon ko on de
sabu oɗo mo mbiɗon ko nannan nafo yuminu billahi ko gonɗinɗo Allah o yuminu lil mu'minina omo gonɗini gonɗinɓe Allah mbima omo gonɗini Allah omo gonɗini gonɗinɓe Allah wa rahmatun oɗo mo mbiɗon ko nanam nafo ko yurmede lilladina wonande ɓen amanu gonɗinnoɓe min koye mon walladina yusuna rasulallahi ɓen ɓe ganduɗa ɓe ene lorla nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam lahum adabun alimun ɓe ɗen woda ɗumen lefte musde yahlifuna billahi lakum eɓe godira Allah wonande onon julɓe ɓe ɓe mbiya ko kalani ɗon wonde ɓe mbi ko ɓe kalani ɓe mbiya wallahi Allah seedi min mba kalani ɗum andi ɓe gonne ñoote ɓe gone haalde ɓe kaala nelaɗo ɓe kaali haɓe belti naafiqe goto wiye Julas ibnu Suwayde e goɗɗo ne wiye Wadi'atu bun Sabit ɓe gone ñoode nelaɗo Allah ha ɓe belti ha ɓoy ɓe mbi tawi ko Mouhammadou haalata ko gonga ko wiyete naafiqeɓe ko ni wayi tawi ɗum ko gonga de fana no asharru min alhamiri nde gande enen ɓuuri bonde e bamɓe enen ɓuuri jasde e bamɓe on saha noon cukalel machine ngel ne won ɗon ne wiya Amir bun Qays ngel ɗon ko machine ngel nelaɗo Allah en tawade ɓe ñohata nde ko cukalel tan noon ma fota guiida en ni tan en ɗon ɓe cikkima to ala ko andi ngel ari haaltani nelaɗo Allah keɓe ñohi ɗum ñohi nelaɗo ko nelaɗo noddiɓe namdiɓe ɓe nguli Amir wooni wi ngel ɗo o ko fenata ko oɗo wallahi o ko penowo wa halafa Amir annahum kadabu o wi wallahi keɓe fenɗo fa saddaqahum nabi nelaɗo witade keɓe mawɓe mata ɓe kaali ko gonga kanko cukalel ngel wone ñagade Allah ngel wiya Allah ya gonɗin kala kalɗo gonga ya fennu kala penɗo toujours ngel ñago ɗum Allah ha Allah tellini ayo nelaɗo andi ko ngel haalno ko ɗum woni gonga kamɓe woni fenɗo Allah wi ɓe goda ɗo ma pour li yurdukum bele ɗon ɓe wiɓe noon wallahu Allah wa rasuluhu e nelaɗo mum ɓe a haqqu ɓuuri handude an yurduhu ne beletemo ɓeɗo ɓuuri hande e welede neɗɗo Allah so wele mamama nelaɗo Allah wele mamama gasi ɓimi Allah e nelaɗo mum ɓuuri hande welede neɗɗo e neɗɗo welede neɗɗo in kanu tawde kay kamɓe wondoɓe ɓe laatima mu'minina ɓe mu'mini Allah tawde koɓe julɓe e gonga Allah welede jomum nelaɗo Allah welede ɗum ɓuuri hande alam ya'lamu a faami mbele ɓe ganda kamɓe ɓeɗo naafiqeɓe annahu ko woni fi man yuhadidillaha kala mo luurodiri e Allah wa rasulahu mo luurodiri e nelaɗo Allah fa inna lahu nara jahannama oɗo ene wooda ɗum jobdi jeygol ne wiye jahannama khalidan fiha so nasin ko casowo zalika nadde jahannama sasa al khizyu woni koyera al azim mawka gacce mawde kay ko nadde jahannama walla yahdarul munafiquna nafiqeɓe eɓe kula toujours eɓe kula an tunazzala alayhim de jippinte e julɓe ɓe suratun simore to nabbi'uhum nde ene haalana julɓe ɓe bima fi qulubin ko wone ɓerɗe mabɓe kamɓe nafiqeɓe toujours eɓe kula haade simore jippade haalana julɓe ɓe ko wone ɓerɗe mabɓe ɓe denti ɗum ne kam ɓe denti joni noon ɓe mbiɓe o humma dalika yastahzi'una eɓe kuli ɗum kono eɓe jalkita kadi Allah wi qul wiɓe an Muhammadu wiɓe istahzi'u jalkite inna Allah mukhrijun kanko woni peññinowo ma tahzaruna ko ndentoɗon ko maw feññin ɗum wala in sa'altahum wallahi sa namdi mama be kebe jalkittuma ko walla kebe jalkitta qur'ana ebe jaha e gonde ma odon jaada walde Tabuk ebe jaada ene laado le pay Tabuk ebe nyohane laado Allah no ebe jalkitta qur'ana ebe jalkitta julbe ebe jalkitta ne laado Allah Allah jippini ayo Allah wi sa namdi mama kebe kala ko mabe mbi be ngoni koy wa laminere tan pour be tajir dum lawol ngol wana haydara la yaqulunna ɓe gantina ɓe innama kunna minen kay min laatima tan na huudu emin jumpa wonal abu emin pijido tan e yewtere li naqɗa abi hiddariga pour min taƴira ɗum lawol wona hay hunde min pantaki hen ko min lamminta ko pour hamin daña tan ɓe lawol ngol ne raɓɓiɗire men seeɗa eyyi ɗum tan wona pour haydara
allawi ulwiɓe a billahi yeti ko Allah wa ayatihi en ayaji Allah wa rasulihi en elaɗo Allah kuntum laati on tastahzi'una oɗon jalkita ba Allah en elaɗo mum e ayaji mum jalkitton la ta'taziru oto gantine gada kafartum sabu on jeddi on gonti hefereɓe ba'da imanikum caggal nde peññinɗo limanako on goni hefereɓe caggal nde gonɗino ɗon Allah in ya'fu so tawi Allah yaafima an da'ifatin ga fedde minkum e moɗon e jangin mabɓe walla in yu'fa so tawi yaafama an da'ifatin fedde minkum e moɗon ay watu azib ma o leptu da'ifatun fedde bi annahu walla tu azab ma lette bi annahum sabu kamɓe kanuɓe laatima mujrimina keɓe bakkodin aha almunafiquna nafiqeɓe worɓe ɓe noon andi makhsiyu bun humayri oɗo jaaɓi Allah wana on kam Allah yaafima ɗum heddiɓe no ma bode naati mumen almunafiquna nafiqeɓe worɓe ɓe noon wal munafiqati e nafiqeɓe rewɓe ɓe noon ba'duhum yoga mumen min ba'din ne nande yoga to bange jeddugol e to bange wonde nafiqeɓe ya'muruna ɓeɗo ɓe jamirta bil munkari koko boni wa yanahawna ɓe kada anil ma'rufi ko moƴƴi ɗum woni jikkuji maɓɓe hadde ko boni hadde ko moƴƴi yamira ko boni ɗum woni jikku nafiq wa yakbiduna aydiyahum eɓe jogiti juuɗe maɓɓe ɓe naftata e weleede Allah ɗum noon nasullaha ɓe goppi ɗaftade Allah fa nasiyahum Allah ne woppiɓe e neware muɗum innal munafiqina ay nafiqeɓe ɓeede humul fasiquna goni yaltuɓe ɗaftade wa adallahu Allah fadani al munafiqina nafiqeɓe worɓe wal munafiqati e nafiqeɓe rewɓe wal kuffara e hefereɓe Allah fadaniɓe naara jahannama jeygol ne wiyeni so ɓe naati toon khalidina keɓe sasoɓe fiha toon hiya jeygol ngol hasbuhum woni jobdi mabɓe wala anahumullahu Allah woɗɗiniɓe yurmede mum wala hum ne wonniɓe azabul lette muqimun ɓe ganduɗa ko duumiɗe onon nafiqeɓe kalle o wi onon nafiqeɓe kallazina o wi anani mbimi da'imun antum ayyuhal munafiquna mbimi lefte duumiɗe moɗon onon nafiqeɓe o wi ɓe mbayi kallazina ko ɓen ɓe mbayi kono ɓen min qablikum adinoɓe on kanu ɓen laatinoma ashadda minkum quwwatan ɓen ɓurno on sattude sembe wa aksara amawalan ɓen ɓurno on hewde jawɗele wa awladan ɓen ɓurno on hewde ɓiɓɓe fastamta'u dakhmiti bi khalaqihim e gadal mumen e aduna he onon ne fastamta'tum onon nafiqeɓe ɓene dakhmita ɗe bi khalaqikum e gadal mon so mayɓe ngerƴi on gasi dakhmirɗe kama stamta'a hono dakhmitorino allazina no ɓen min qablikum adinoɓe on bi khalaqihim e gueɗe mumen wo khudtum oɗon jumpa e fenade o khudtum oɗon juwa e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kallazi nden hunde khaadu nde ɓe jumpuno kaɓe dañño ko onon nañon ɗum ɓen noon ulaika ɓen habidat a'maluhum boni golleji mum fi dunya aduna wal akhirah l'akhara o ulaika ɓeɗon humul khasiruna goni pertuɓe Allah wi alam ya'tihim bele arani e mabɓe naba o khabar allazina no ɓen min qablihim adinoɓe hol ɓen qawma nuhin yimɓe annabi nuhu gadino ɓen ni wa adin yimɓe annabi hudu gadino ɓen ni wa samuda yimɓe annabi salih gadino ɓen ni wa qawmi ibrahim yimɓe annabi Ibrahima gadino ɓenni wa ashabi Madyana yimɓe annabi Shuaybu ɓen gadino ɓenni wal mu'tafikati e gure annabi Luuɗu ɓenne kadi gadino on ɓenni ɓeɗo fo atatuhum addanino ɗumen rusuluhum nelaɓe mumen bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi kono noon nafani penni fa uhliku kalka Allah wi fama kana Allahu wonani Allah li yazlimahum ene toñaɓe tawa ala ko ɓe mbaɗi walakin ko woni kanu kamɓe laati yazlimuna eɓe toña anfusahum koye mabɓe kamɓe toñata koye mabɓe ɓe mbaɗi ko bakkat Allah halkini wal mu'minuna julɓe worɓe ɓe wal mu'minatu julɓe rewɓe ɓe ba'duhum yoga ɓeɗo awliya'u ko nandidiɓe ba'din yoga
ya'muruna ebe jamira bil ma'ruf ko moddi wa yanhauna ebe kada anil munkari ga ko boni wa yuqimuna as-salata ebe nyiba e julde wa yu'tuna ebe totta az-zakata ko wiete azakkeje sebe ngaski be totta wa yudiuna Allah ebe dofto Allah wa rasulahu ebe dofto nelad Allah ulaika beedo kam sayarhamuhumullahu beedo ma Allah yurmudu ben anani be ma Allah yurmudu wana ama wala sawfa Allah yurmobe ala wana yama Allah yurmobe Allah ala yama kanyum Allah ala dum ko yurmota tan Allah speti yurmade ala yama ko neddo jogi dum inna Allah azizun ko poldo la yujizuhu shay'un ay huune ronkintama wadde ko wala fo wadat an in ja'i wa'dihi wa wa'idihi so sappima o wadat so fodi o wadat hakimun ko nyenyudo e golle makko ko wala fo wadata dayata shay'an illa fi mahdihi fajatta huunde o wada do hanani Allah buri don kala ko o wadi to wadi don hani wonde don ya kaari de ha dani dum ala o fi Allah watta ko hanani bibi Allah ko wadi fof en handi bibi kala do wadi modjere makko en hani so wadi goddum kada ma ganda handi hen bibi ko sa handa watta Allah la yada shay'an illa fi mahdihi jabata وعد الله المؤمنين الله كيف دني جولبه وربه والمؤمنات جولبه رewbe الله فدني be jannatin gese tajride en doga min tahtiha elis mumen al anharu pisinaji pisin ram pisinde an ka jogo na be anda sadan pisin pisinaji ko tubu ko jogoto dum beeli wonta we galleji tajri en doga min tahtiha elis al anharu pisinaji sebe nati ton to al jannatu khalidina fiha ka be nyawana be tiasal ton Allah fodani bi wa masakina e kodorde dayyibatan be day o masakina dayyibatan e kodorde ganda ko beldo fi jannati adini e aljanna mo ganda ko nyimbe tastadibu han nufusu aljanna mo ganda pittali ne belto hen wa ta'alafu ha fiha pittali di ngowa hen anani di tawa don mala aynur ra'at ko yitere medani yiti wala uznun sami'at ko nufu medani nant wala khadara ala qalbi basharin ko hunene meda jolde berne neddo dum wiete aljanna dum woni masakina de yibatam be i jannata din afami kono dum fode e welde andi rasul sallallahu alaihi wasallam o namdanoma holko wiete masakina de yibatam holko woni dum o ma halane holko woni dum cheikh itu busa ko gadana busa yawno horo wadde tiriyaga gadana busa banani afami wa namdanoma holko woni masakina de yibatan de Allah wiata do de o ma halana en o wi ko ngesa ko gese fi basati ko gese iqamatun nyibde la tahulu wala tazul mbaylo ta ko iwata andi gese men de ne mbaylo wayre ne bawli tan jiya soyde saga soñama tan kadi natta wadde haydara ha ko aljanna non fawlata waylata te kadi iwata do wonno non tan woniri dum wete masakina de ruya annahu su'ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qawluhu ta'ala wa masakin dayyibatan fi jannati adnin qala o wi lasrun min lu'lu'in o wi ko galle o ko kange lu'lu andi kasu hewno wonde ko hubere ko do ko galle fi zalika al-qasri ene on ma galle sabu una daran galleji capatti jeedi kadi nana e galle he galleji di ko yaqut kange yaqut bodejo bolo fi kulli darin kala hen galle sabu una baytan capande jeedi suudu nana e mudum min zumurudatin khadra wa kange mirok kange bileje bulajo kange mirok ko on kange wondo fi kulli baytin kala hen suudu sabu una sariran diwaji capande jeedi nana e mudum ala kulli saririn e kala hen diwa sab'una firasan capande jeedidi berteteri nana e mudum min kulli lawnin kala façon yo façon ala kulli firasin kala hen bertu ena wadi zawjatun min al-huri al-'ain debbo e huri al-'ain enne hen goto e yantabe huri al-'ain enne hen won riwaya goddo wi kala suudu ene wadi capande jeedidi lahal kala hen lahal en wadi capande jeedidi façon nyamde nan hen dum wete jannati adnin ko dum do Allah wi e do gere juldo fof ene daña dum
juldo sidi wona juldo sidi wona juldo mo yulani fokam aljanna o kan hebat dum julbe non burdirta ko wonata yeso ko kono o aljanna kam gar fu ma nan tay kay leñol nelaado la kay an kay ñaago tan jeede leñol he sidi mona kuuda tamana dal janna haysa woni kuuda da nata haysa woni kuuda mo Allah hudi anata aljanna ha tan koy leñol nelaado Allah gon ha kanko wi non kanko wi zalimuna maghfurun o muktasiduna najin sabiquna kadi sabiq ha neddo badowo ko boni tubata o ko jafetel badowo ko boni en tubana Allah o ko dado mo meeda wadde o kam haltaki won yatta ko annaba haade ko leñol makko sada ñaago Allah wonde annabi wonde leñol nelaado Allah sabu hayto fa minhum muktasidun wa minhum sabiqun bil khairat wa minhum man da do wernani minhum zalibun li nafsihi wa minhum muktasidun wa minhum sabiqun bil khairat to yeso to o wi jannatu adini yadkhuluha e do fote no mbay fof kebe nato aljanna kam ha ande ken ñaagoda Allah ko jeede leñol nelaado aljanna kay so ko baadum burkina ma heb so won aljanna ma heb dum e ko buri aljanna ko non biida ya darto aljanna kay kama narata dum kama fayna dum ni an kay an tan tiftan ko e leñol nelaado an jeeda kon na aljanna kay kam kam amul werante narata kanaro amul werante o yuridwanu min allahi non akbaru ay weli Allah dum buri mawnude fof ko haali do ko e welde weli Allah buri dum mi weli Allah buri dum o wi aqallu ridwanun ya'tihim min allahi akbaru min zalika kullihi weli Allah cetta kinal mo Allah rokkanma ɓuri e dendagal ko limti ɗo ko fo e safde ala kala kam so hokkima weli Allah kew wa warada anna Allah ta'ala wiyama yana yawmal qiyamati yaqulu Allah ene wiyana naɓe aljanna wiyaɓe hal raditum ko dokkimon ko on belam fayaquluna ma lana la narda holko hadata min welede wa qad aadaytana ma lam ta'di ahadan min khalqik a rokki min ka rokkani hay goto e tagoma fayaqulu Allah wiyabe ana u'dikum afdalu min zalika bodo jogori rokkuden ko buri ko dokkumi on ko qalu wa ayu shay'in afdalu min zalik holko buri dum do welde o do aljanna mo minji qala Allah wiyabe uhillu alaykum ridwani mami jippin on weliya am mi jippina mon fala asqudu alaykum ba'dahu abadan mi wonta tikkan on ha darga ha cey dum buri welde na aljanna ha nek ko buri aljanna ne wed neddo hor ñaago aljanna kay kana rota ndor cikkiro ni ko Allah wada aljanna Allah natan to no ala debbo nan no ala biddo nan sa natan aljanna kay ana ratan mi ma nata aljanna kay ana ratan heddi ka ko buri aljanna ko dum woni ko yada hette sekti janno wi wen dabbu dum woni ko salatul fatiha nafar sala fare wana aljanna nan net ala insana ko goto na fana ne la sala sala wiso tawi neddo juule am goto Allah wi mudu labi sap insha Allah ma sap goto anar aljanna anar jeegol so Allah yurmi ma lawol gotol anar jeegol tene la Allah wi ko sa juule am gotol Allah yurmi ma labi sap joni non a wadi salatu fare graw goto Allah yurmi labi sap darno ya berma tay gonka badda tay ko sala fare badda kay tay wana arab kalda kay kay morlu kurus ma natina ngari ko aljanna darda hebi ndeke wadde sori so tawi Allah yurma goto ko aljanna paada jeena di place mun woni jeena di to place mun woni yew non nanguda wirda hanyane maada nata aljanna mbatar anka pertudo jarani kala wirda yani aljanna dara neddo wirdi non no ko ha daña goddum ko wala aljanna kay aljanna kay hebi dum gila biida Allah musalla ala sayyidina Muhammad wa sallim kasi adaña aljanna ko buri don ko ndarata non kanga do an kanga do birdo oto fiddum oto damina aljanna an kanga do oto damina aljanna tay damini aljanna ka kanga wop kursma jul hor ba sal jabi ana aljanna julti sal jabi ana aljanna nga na tajen ko kamalen aljanna mo waktu ma e gurna ma so gotol tan ana aljanna amma sala faari dum ko aljanna ko buri do aljanna kay wop soxlaane
bisimillahi zalika hebde weli ya Allah wal fawzu woni malal al azimu mangal ya ayyuhan nabiyyu ma annabi jahidil kuffara habe hefere be sada habe mabbe habire mabbe silama wal munafiqina nafiqe habe men sa habire mabbe dembe e hujjaji wa ghuluz alaihim tekkine mabbe hutobe fa ma awahum kambe fawji tapparde mabbe jahannam ko jeygol wieteni o bi sam bos al masir rutorde yalifuna kambe nafiqebe mabbe ngon billahi do Allah be gondira Allah be biya ma qalu be kalani ko yettima ko Allah wi wala gar qalu wallahi be kali kalimatal kufri be kali kongol keferu be gondiri fenane be kali kongol keferu o kafaru be jeddi ba'da islamihim caggal be penyini masalan ani de limanago hayso wana gonga mabbe be jeddi Allah caggal dum ko hammu be kimmani be malam yanalu kebe kebata holko be kimmani ko yande enelaado Allah e jamfaade dum non be nanyata dum ma ceke jogobe wiyama ko ay o addi dum kambe nafiqebe be wiyama be buri sappo kam ko be jettaki nogas be pewji feere mabbe e be petanelaado Allah be jamfo dum be mogginodo sara hayre agbata do pour so tawi ari be jana makko di yada afidu wadi bele o be moggino e hayre he bele o yana cangote o maya dum be kimmani Allah non haalanimo ko be jidi wadde ko falamma wasala ila al akbar nde o yetti hayre nde nada munadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeyno wonelaado Allah yeyni wi ya'muruhu inna rasulullah yuridu an yasluka al akbar kanko nelaado non en yidi nade e hayre agabata nde fala yasluku ahadun ghayruhu hay goto rewdon so wana kanko wasluku ya ma'sal al jaysh wonon kono keddingu ndewe badnal wadi to ciangol to ndewe ton fa innahu ashadu lakum don buri newanade on wa awsa'u don buri yaaji fasalakan nasu yimbe ndewi ton fasalakan nabiyal akbar nela rewi hayre ga wa kana zalika fi laylatin muslimatin on sa anan ko jamma nibbo fa ja al munafiquna nafiqe be ngari wa talassamu ene cuumi ene maski ene kaali no fulbe be kaltoni fasalakul akbar be ndewi bedda akbata o be cadi rewde ga falamma zahamu ala rasulillah be ndewi do be bittodire nelaado Allah tan nafaran nagata ho tan nelaado ngelaw mu ba dogi hatta sagada ba'da mata'ihi ba'du mata'i kake makko woni ko sami fasaraka bihim nelaado anani nelaado wulle mabbe non fa wallu mudbirina be numti be yehi be dogi be dogi gumada don and na wi de waga bedda kanyum goto rew gaata sabu gaane faade kanyum goto tan hejjata en be jijo dewto kambe non nafiqe be ndewi ga bele be bitte nelaado Allah mel naata ciangere maaya dum mi rewni be gaay e nelaado non de ngela mum ba poni en kaake de woni ko sabi nelaado wulle mabbe be dogi nelaado yemiri Ammar bun Yasir on kongol wi ko Huzayfa ibn Yamani kala mo tawi yesu yo fiidum yo fi ngela mudum be gummi to hayre agabar do be kenyi be payti changol to waqtala du bin nas be kenyi be nyaate yimbe he fa qala lahum nabi hal arafta ahadan minhum o wi Ammar bun Yasir wana mabbe mo ganduda qala la o wi hay goto me anda kanu mutalaffimina ke be suumibe camma o kadi nibbi ne la non woni limtude bi ko kaari ko beedo ko beedo de ha weeti nelaado haalni be kebe pewjuno ko be ngoni bibi wallahi wana dum be muyno be bi non allawi dum woni wa hammu bima lam yanalu be kimmi ko be kebata be kimmani ko be kebata holko be kebata mi halko nelaado be keba dum be dañata wa ma nagamu be jeddirani nelaado Allah illa an aghnahumullahu sawaratan Allah aldinibe wa rasuluhu nelaado Allah aldinibe min fadlihi ibul mudum to hokki be galle caggal cedele be dañno be kebata non ko be jidi ko fa in yatubu se be tubi be goppina fi gaago be ngongdinima yakku khayran lahum dum buri mojjande be wa in yatawallaw se be dunkitima gali manal yu'azibuhumullahu ma alla liftirbe azaba lifta aliman mut في الدنيا أدونها على لتبه والآخر الآخر على لتبه جيمول وما لهم على ناب في الأرض ريده من ولي مؤنرين بين هرب دوم ولا نسير أنني وأبنغالا دينو ولا نسير بنغالا كارو ومنهم
ene naafigeɓe kadi man ahada Allah gaadodirnoɗo e Allah o aadani Allah o wi la in atana min fadlihi wallahi so tawi Allah rokki min e ɓural mum lanasaddaqanna wallahi mamin cakko wala nakunanna wallahi mamin laato min as-salihin taw koye moƴƴuɓe min jeeya o wi noon o woni lanasaddaqanna woni jawabul qasami o no wahzib lada istima ishardin wa qasam jawaba ma akharta fa wa multazam jom alfi noon wino so tawi qasmu e sarɗi gardi tan kala hen battindiɗo jawab mum ittete mbimi jawab mum ittete so wi wala in sa'altahum man ay man o jawab mum ko sarɗiya e qasam noon e sarɗi so gardi tan kala hen battindiɗo jawab mum ittete faabi ɗum tagi noon addani jawab man o wi womin hum man ahadallah la in atayna min fadlihi ɗo ko jawabu man o ari السلام عليكم ولا فسأل بطل بن حاطب ونياغينو من نلاد الله يو نياغونو ارزقي كان اولا صحابيا جليلا وياما أروانده كو صحابة مولو ونو ملازما للجمعة والجماعة وميدان يلتو الجمعة وميدان يلتو الجماعة دين تلك وجودة ثم رآه النبي صلى الله عليه وسلم يسرع بالخروج نلاد نون يي سو جودا ما تن دون تو يلتا هنيو يلتا nelaɗo wimo lima tafa'ala fi idal munafiqina anne ko gollanta golle be anda dum do nafiqe mbara dum yimbe jultan kirmi to o yalta golle nafiqe ko mbadanta dum fa qala wi inni iftakartu min do jiidami do ko mi bas wali imraati sawbun aji'u bihi lis salati jiidami min jom suudam ko comtol gotol min jogi mi haddata wudere nde mi ara mi juula so calmini mi yami ɓortata mo wudere nde kanko no juulde ko ɗum tan min jogi koye bas ɗum woni sababu o fadullah ali an yuwassiya fi rizqi ñaagodo mi Allah wada ko waɗani min dani hunde mi maayi min komi sahaba komi gonɗinɗam mboɗo gonɗini Allah te mi ala so wona gude min debbo fof gude goto min jogui joni somi ari ga julde somi hooti tan mi itta wudere mi totta joom suudam julda ñaagodo mi Allah mi wada ko min dañi nala sallallahu alaihi wasallam ko gasi qissa o ko arene la salasa wi udullah an yarzugani malan ñaagono mi Allah mbela Allah rokka mi jawdi fa qala rasulullah way haka ya sa alabat qalilun tuaddi sukrahu khayrun min kathir la tudiquhu o wi daña seeda mo ganda tawada wawa yettirde dum Allah buri dañde ko heewi tawa awawa yetti a hattanta dum jogade summa atahu ba'da zalika artene la do hedo ñaati o haalnela ka nela haalnimo ko haalnimo ko caggal ɗum nelaɗo wimo hamalaka fiya uswatun hasanatun beela alanamaɗo am ɗo tindinargal moƴƴal wallazi nafsi bi yadihi law aradtu an tasira al jibala ma'i zahaban wa fiddatan la sara mi wodiri Allah ɗeɗo kaaƴe ɗe coyniɗa somi yiɗi ɗe gonta kanŋe ɗe jaada e am somi yiɗi ɗe gonta kaaɗe ɗe jaada am kala ɗo jaami wallahi maɗe jaade am kono min mi jooɗo lewru mi barama mi naata aljanna mboɗo jooɗo lewru nelaɗo ne jooɗo toon lewru barama mi naata aljanna taw ala ko deɓi on mbi ɗum kani yonna walla ɗum yonanima sala bata o arti kada wi dal min de mbaɗa ni tan mbaɗa ñaagima tan walladi ba'asaka bil haqqi la in razaqani llahu malan la udiyanna kulli dhi haqqin haqqahu mi wodiri Allah nalɗoma e gonga so tawi o rokki kam jawdi kala joom haqqe mam totti ɗum haqqe mum ha timma ha mankinta hayda nelaɗo wi eyi bisimillah allahumma arzuq sa'alabata malan wadde joomam hokku sa'alabata jawdi fattakhadha ghanaman sa'alabata dañi damgel ɗum ɓoton tan seeɗa tan mofti fanamat boton ne ɓeydo kama yen mudduda hono gilɗi ɓeydortoɗi fadaqat alayhi almadinata wuro ngo ɓittirimo fatana ha an ha o lunciti wuro ngo o jippi caangol gotol e caali wuro ngo ne wiye jalañ woni sara ɗon tan o hoɗi ɗon wadde dammiron makko woyiya dammiri kadi tan mu ene ɓeydo no gilɗi ɓeydorto fa kana yusalli rasulullahi az-zuhra wal asra ويصلي في غنمه سائر الصلوات watti so tusubaari yoni o ara o juula so takkusaan ari o juula futuro e geeje e subaka o juula to dammin makko wonati arde
summa kasurat damirdi kewi do jalani do wana maddi beyti hatta tabaa anil madinati fasara la yasal illa al jum'ah o woddi do no fay hedde beelel baad o woddi wuro ngo wawa arde hangande so wana al jum'ah al jum'ah fu ara ko heddi ko gasi summa kasurat di beyti kadi do di kewi wana maddi beyti hatta tabaa anil madinati ha woddi wuro ngo hankante o heboy hedde gawol en o woddi tima hankande ho arfande haala fasara la yasadu jum'atan wala jama'atan watti arata juma o warata nda itu asada juma o yahata jama o yahata juma o yahata jama an kadi o wodditima hankanti ala fo do arata waɗi saha goto nelaɗo Allah miitimo bima fa'ala sa arabata onon kam sa alabata ko heɓi ɗum فقالوا له بين لا يا رسول الله كان بدو كومنتير جدي كان عبد الجلال بدو كومنتير اتخذ سال برغنا من ما يسوا واد والله او سال برهن جوغي جوت هي ساي چانغول واوا وندو او ande ko jontaado tan la wi ya way hasa alabar ya way hasa alabar bone ko yene sa alabar tande aya asakal telli ne laado Allah neli gorko goto e bani Sulayman e gorko goto e bani Juhayna e ko fulbe ko windani be duubi asakeje de ewa holno be nangirta asakeje de o wiibe son jehi non birtude gurel sala bata do ewa gorko goddo nan dum koy bani Sulayman birtude dumen nange asakeje mabbe be jehi be ngare sala bata be ngadi yettade be namdi mu asakal o totti mu kayine laado Allah o jangi o wi ma hadhihi illa jizyatun o kayida hande o wanani so wana ko lempotan nana wati nangude alaman kadi so wanani lempode ko nandum lempo kam jehe non hami jewda e fittanam mi jeew ngarton be jehi be Suleymi pullo Suleymi o nde nani ebe ngara yewi gelodi burdi fayde e gelodi mum yaltini wi ko dum do askata nde be ngari be bi ala wanani ne la dal wi o wi min nawe bodo wela kanko o do bani Suleymi o wi bodo wela nawe bodo wela kebi dum be birti yimbe be nangi asakeji mon be gatti kade salabata salaba yimbe o kaydo kadi o hebi kaydo kadi o jangiti o wi dum do de so wanani lempone ko nando lempo so wanani lempone ko nando mum jehe dal hami yidre fitanam be jehi de paadi ne la sallallahu ko adinde be kalanta dum tan ne la do woni wiide ya way hasalabata yalla bone salabata o duwani non Suleymi o yo Allah beydan dum ha heewi yo Allah beydan dum fa akhbarahu billadhi sana'a salabata be kalni non ko salabata wadi ko dum woni non ene yimbe ganda ko aadannobe Allah bismin dañi dum min baddum dum tagi de gede ciirani haydara halde falamma atahum min fadlihi de Allah rokki dum en bural mum bakilu bihi dawi dum wa tawallaw dunkiti ga doftade Allah hum kanyum muridu en durni faagabahum Allah wi teptepine mabbe ni faaganna fi gago fiqulu e berde mabbe ila yawmi yalqawnahu hanyala mo be kawrete Allah to nafi gagal sabite berde mabbe dum do non ko bima akhlafullah sabu ko be lundi Allah ma wa'aduhu ke padanno dum ko bima kanu e ko be latino yakzimuna be pera wiyama caggal dum non o addino asakal ngal fa nelaado Allah nelaado sali fa dala nelaado yimi inna Allah mana'ani an aqbala minka Allah hadi kam yo jabde asakal ngal juude ma e o jetti o fajala yahsu turaba ala rasi o naten han kana o jette leydi mo wada hoore makko so bajaa biha ila Abi Bakr nelaado mai Abu Bakr lomti o addani dum kadi asakal ngal Abu Bakr sali caggal dum de afsina Abu Bakr mari o addani sayyidina Umar jab'ani caggal dum addani sayyidina Uthman kadi jab'ani o mata fi zamanihi o may ko sahasina Uthman
allawi alam ya'lamu bele kambe naate gebe bele be ganda anna Allah alla ya'lamu sirrahum alla ya andi cuudini mabbe wanaji wahum e gondo mabbe wa anna Allah wande Allah allamul ghuyubi Allah ko gandino ko wirni wana kala ko wirni matalan ga anani Allah woni gandudo ko wirni allamul ghuyubi kanko woni gandudo ko wirni ga ngas Allah na andi dum aya garo jippi o wi walamma nazalat ayatu sadaqati ne aya sadaq telli jaa rajulun korko goto addi fata saddaqa bi shay'in kathirin wiyama ko Abdurrahman ibn Auf wa addi kalisa ha heewi o tottine laado Allah naafige biye mira on ko jenginto dum yiyango dum pusti kadi dum do fof be ngone nyoti wa jaa rajulun gorko goddo kanyum ko miskino kanyum ne kadi fata saddaga bisa'in addi fodde muddu tamaroje wi nelala yo sakko e bi fagalu inna Allah gani an sadagati hada o do sadaka Allah ala wada dum galdo cettayal be ngone jalkidde dal Allah jippini ay garo allawi alladhina nabeen yalmizuna be enen gaybina almutawwi'ina gattobe min almu'minina julbe fi sadaqati to sadakeji e be jalkita dumen be biya ko yenginibe walladhina e be ganduda la yajiduna dañani illa juhdahum so wana fodde hattan mumen kanyum dum tan dañi gaddi dum be ngone jalkiti dum allawi fa yaskharuna minhum e be jalkita be kambe be do e be jalkita be sakhira Allah minhum Allah non ma yobbe ke be jalkita ولهم نوان بعذاب نت أليم مسلم الذي استغفر لهم سايدي أن لا الله إمسنا دابه أو لا تستغفر لهم سايدي هو إمسنا سايدي إمسنا سايدي باسا إمسنا نادب أي تراني تخير له في الاستغفار دوك نلاد الله الله سمنيمو يو إمسنا نبي سويدي إمسنا سويدي وابا نلاد وي إني خيرت من تبيمي ومسمناما فاخترت تبيمي استغفار de Allah wi wonon o wi wadde tawde biida ko so wiidi mi imsinanobe so mi yidi mi wasa imsinanade be wadde mi imsinanon bel ala yafobe Allah hebbiri wi mo in tastaghfir lahum haysa imsinana mamabe 70 marratan fadda labi capande jeedidi fala yaghfir Allah lahum Allah wala jafara dum no sayidi de yankante nelade o wi no nelado sayidi imsino sayidi mbasa imsinade nelay tari ko dol wi imsino be be jafe Allah wi haysa yidi imsino da labi capande mi ala enaaj yafra min wada de jona bas dum aduni mo dejjude nelado wi law a'lamu anni law zittu ala 70 anani khufira la zittu nelado wi somi andi no somi beyde capande jeedi e ma Allah yaaf wallahi mam beydu e kono non mo andi be yaafata سواء عليهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم سايدي امسنا دابه سايدي ما سايدي امسنا فوش يا فاكتا ذلك دوم دو بانهم سبو كامبه كفروا بالله بنجدي الله ورسوله بنجدي نلاد الله والله الله نون لا يهدي القوم الله فيونتا يمبه الفاسقين يلتوبه دفتاره فرح المخلفون ويلتيما بغاندودا ان لوندينو والde tabuk be maga'adihim be beltori masabu jodagol mabbe khilaf caggal rasulillahi nalaad Allah wa karihu be gani an yujahidu de be kabirtebi amwalihim e jawdede mabbe wa anfusa fi sabilillah Allah wa qalu be biani yoga mabbe e yoga be bi la tanfiru oranji he ene wuli dey la tanfiru fil harri oranji he nguleti kul wibe se bi non wibe naru jahannama jaygol jahannama kay ashaddu harra ha oranji he nguleti jaygol kay buri wulti onon kon daybe sabu li anna harra dunya yazulu wala yabqa wana nguleki aduna kay ina iwa heddota ko wa harra jahannama non daimun la yaftaru o wi nguleki jahannama non koko duumi iwata o hum fi mulisuna so dum woni ton kebe yejjitebe ni faman athara sahawat kalamu subi dakhammeji ala ma yurdi mawlahu ka en weltina kalifum kana ma'awahu jahannamu o ko jahannamu on tapporde mum wa man athara rida rabbihi kalamu subi weli Allah ala sahawatihi e dow tuyo كان مأواه الجنة أولوك الجنة ونتبط مولزا ورد حفت الجنة بالمكاره الجنة في التلمك قدر بلاني هبتا الجنة كيف بيها يحبكوين
aljanna koko welani tan filtiɗo ko ma mbaɗa ko metti ne daña aljanna walla mbaɗeɗa ko metti o huffatinnaru bi shahawati jeygol noon ko gueɗe cahde taari ɗum rewɓe yontade kalisaji belɗi no dañirɗa fof ne moƴƴi ɗum filti galasuji climatiseur uji tawa dewal Allah ala ɗum filti jahannama kono noon jeygol aljanna koko metti filti ɗum ma mbaɗa ko metti daña ko metti nden daña aljanna Allah wi falyada ko qaliyan wiɓe yeɓe jal seeɗa e aduna mbimi anane yeɓe jal seeɗa e aduna kono noon wal yabku maɓe goyoy kasiran ko heewi maɓe goyoy ko heewi ɓe jal seeɗa e aduna koɓe maaya ɓe goyoya ko heewi woni wal yabku kasiran warada an Anas bun Malik قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويمنني نلاد الله يويا يا أيها الناس إيه من يمبي أبكو غويه فإن لم تستطيعوا أن تبقوا سوء كتناني ويد فتباكوا غويكنا فإن أهل النار أي نات بجينغول يبكون في النار أبن ويا جينغول حتى تسيل دموعهم في وجوههم ها غندي مبه مبانجو إجاس مبه كأنها جداويل تكراكو غامبي تكراكو غامبي gambol woni nana matam ko en rigoluji cikkara sa yi jesse de no gondi di tastorto en asi ha way no rigoluji ni hatta tan kadi adduma sebe naati jeego be ngoyat ha gondi di ngasa ha laaba cer fata silu dima be ngoya kadi go ƴiƴam be ngoya ƴiƴam fata frigul uyun gondi di jalta en gite de jaltina ƴiƴam nam ha laaba falaw anna sufunan ajariyat fiha la jarat sa hoddiro noma nyen hen laade be ngoti gondi mabbe di ma laade dog hen be ngoyite jengol ni ko ji kewal